Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti e windande men hande. Kadi ena wayno hande ko woni ɗo fof so rindi koko jangono ko tan woni ɗo. En jangiɗe ɗo joyi, en jangiɗe ɗo joyi, en jangino de ayna baali piccu ɗo jaranɗen. Hande ko keef ɓeydi hen e wow. ɗum noon ko ɗo ɗum woni keef nani, ɗo ko wow taƴƴo ko gotum, ni ko wow, ɗo ko wow taƴƴo. On paami? Wadde ko o tan ɓeydi hen, keef oɗo tan e wow taƴƴo oɗo. Ko heddi ko fof nanɗo janganoma. Mim laam jangama, jubriya jangama, mimarak jangama, alif lam del jangama, jubriya nunarak. Ay ɗum ngol ɗo bindu ɓeydi hen, kono ko keef o tan e wow taƴƴo tan ɓeydi hen. On jangino keef, on jangino wow taƴƴo. Ndeke on paami nde ɗo windande ka so rindi ala ko woni hen ko jangama. Joni noon ko baa woni ɗo, sinara, mimarak, alif lamara, saqiru, ara, ha tongu piccuɗo, nunarak, yanara. Ɗum fof jangama. Del, ayna baaliɗo piccuɗo, keef, wow. ɗum ɗo non so rindi kañum woni bismillahirrahmanirrahim gonɗo ɗo o. ɗum woni ɗeɗo karfeje sappo gonɗi dow ɗe. oɗo alhamdulillahi rabbil alamina ko hen keɓɗa deelo e ayna baaliɗo o woni andiri ɗo. Hande noon arrahmani arrahimi, arrahmani nani, arrahimi nani artiɗo. ɗo noon ko maliki yawmiddini. ay maliki o ko o tan keef woni gonɗo ɗo o, ma jangani e ɗeɗo bindi, kono o moni, wadde o andi o moni. Wow taƴƴo o kanko tan woni wow o ko gotum. Ko heddi ɗo ko fof nan ga henna mofti. hoto ƴettu haqqille ma o goɗɗinamo, ɓallinmo. hoto wi ɗum ɗo heewi, ala ko jangunɗa ko tan gonɗa e hollede holno windorto. waɗirani vidéo o no waɗirte ko ha ɓalloma, beele vidéo o haqqille ma wawa teskade hen. Mi jangi nde harfere, mi jangi nde harfere, wadde ala harfere wonde ɗo nda jangano. so tawi ko bajorɗo janganoma, sinara, mimara, alif lamara fof janganoma, saqiru, ara, ha tongu piccuɗo, nunarak, yanara janganoma, del, ayna baali piccuɗo, keef, wow. holko woni ɗo ka jangano mi yiyani. wadde ɗo koko saña tan ha wawa jangade. banani, siñiɗe, mimarak, alif lam lam ha saqiru, alif lam ara, ha tongu mim, alif joɓiɗo, nunarak, alif lam ara, ha tongu jubriya mimarak. ɗum ɗo ɗeɗo karfeje sappo kanƴe goni ɗeɗo joyi e ɗeɗo joyi, kanƴe bindira bismillahirrahmanirrahim gonɗo ɗo o. alhamdulillahi rabbil alamina, karfeje gonɗe ɗo ɗe ko ɓuri hewde e majje kanƴe natti ɗo, kanƴe natti ɗo e ɗo. harfere ndeɗo wotere e ndeɗo addi ay deelo ayna baaliɗo o. hande noon ko keefo e wow o jiɗɗen nandu ɗum ɗo, o nata ɗo. ko heddi ko fof nanɗo ene mofti. on paami? nde noon ba, siñiɗe, mimarak, alif lam lam ha saqiru, alif lam ara, ha tongu mim, alif joɓiɗo, nunarak, alif lam ara, ha tongu jubriya mimarak, alif lam ha cewɗo, mim, del, lam lam ha saqiru,
alif ba jorɗo, alif lam ayna dariɗo, alif jowiɗo, lam mim juburiya nuna rak, alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nuna rak, alif lam ara ha tongu juburiya mima rak, ay mim lam kef juburiya wow taƴƴo mima rak, alif lam del juburiya nuna rak. Haalanam ka jangando mi yiyani ala harfere wonde ɗo nde a jangano, sabu o hollonomo harfere nde adima no wiyete, so woni hakkunde no wiyete, so woni sara no wiyete, so serindima no wiyete. Wadde ɗo henne gandata so woni hakkunde, so serindima, so woni kañum tan ɓolo. ɗum ɗo tan janguɗa, hay batte ala ko woni ɗo ka jangani. Eto noon ƴewde bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo holluma ha jiita lawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Mi haalanino noon sa yiɗi saggitade waɗ 00 221 77 906 14 81 Yaya Ly ngara caggirɗa. An jiɗi saggitade o ɗon kaldanmi, an jiɗi saggitade o walla jiiɗo hen ko diwa ngara kalana en wawa fewnitede. ɗum woni numéro o. An jiiɗo hen ko foti fewnitede noddu en e on numéro, mbaɗa audio min keɗo. Walla an mo famani o jiɗɗo saggitade hen o a rokkama lawol less ngara caggirɗa min caggirma inchallahu taala. Tableau o noon ma waɗoy less mbawa timtade hen aɗa jangi ɗum jam jam ha Allah walluma ɗiggina. Yo Allah wallu, yo Allah ren, yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly Kaolack Sénégal. Alhamdulillah, on jarama, wassalam.